No ton ko wiyetee a Tijjaani siyaasi, Tijjaaniya politique, no woodi Gine ɗo. Sahih. Ko honɗum woni ɓen? Ko ɓe annduɗaa, ko imma ka yiɗaa ɗo hiɓe mari daa'iraaji, si ɓe alaa wirdanaade opposant jo wara ɓe wirdanaade laamu. Ka mbuuɗi heɓorta o, on faami ne? Toujours hay ɓe sollicite. Woɓɓe maɓɓe to ko opposition woni. Min wallete haa laamoɗaa. Ma yiiden e makko, mo faalaa laamu. So o wakkilike, wallen mo laamu. Ok. Ma comme bo hara waɗanta en démarche ji haa yiiden e laamɗo on, wallen mo fii ta o immo. Menen sen faamondira laamoto Laggine hande mayɗa. Ko wiyetee Tijjaani siyaasi. No doga tun ɓaawo faalaaɓe laamu e laamiiɓe. No jogii non jikkiri win Tijjaaniya. Kono ko ɓuri kon heewde, on tigi no waawi siga ɓen hiɗa waawi wonde yontere hara yaali ɓe ka daa'ira ka Tijjaaniya wirdetee, wasifa. A tawataa ɓe ka ɓe jooɗii ɓe janna fii laawol Tijjaaniya. A tawataa ɓe haaju maɓɓe ka ɓe nannginta Tijjaaniyankeejo. A tawataa ɓe ka ɓe watta yewtere fii rerɗingol goɗɗo nanngu Tijjaaniya. Haaju maɓɓe woni ko mobilisugol Tijjaaniyankooɓe jikkiriiji, wirdanoo faalaaɓe laamu maa laamiiɓe. Ɗum ko Tijjaani siyaasi wiyetee. Awa en nanii ko ɓe baabiraaɓe meɗen ɗo maaki ɗo kon. Torike Allah yo pooɗu duuɓi ɗin, o ɓeyda cellal ngal, o okka battane moƴƴe, ɓaa aduna ko haa seeɗa. Yo Allah okku en sifa ɓe heewɓe hakkundeeji meɗen, waawayɓe yewtude ellaaji ɗin. Yewtaaɓe ɓen annda hara hondu tuugaaka e maɓɓe. Ɓe wi'aali ko an, kono yewtaaɓe ɓen nanii. Musiɓɓe, ko ɓe maaki ɗo ko woni goonga. Hiɗen mari hannde woɓɓe immiiɓe ɗo, wi'uɓe no waawi du'anaade laamiiɓe. Ɓe hirsay na'i, ɓe sennday hijibe, ɓe janngana ɓe, fii yo ɓeya wo neeɓu ka laamu, e fii yo Allah fewnan ɓe alhaali. Ɓaa jannganteeɓe ɓen ko njofooɓe. Sinaa ɗum, Dumbuya kanko tigi mo anndi. Le 5 septembre, mi tanƴinii, ndaa ton ko non ɗon ka, mi faaya. E ala bimbi, hinaa Quraana o jannguno so yahani Alpha Condé. Hein? Kaa ko hijibe sennda Obama laami. Yo Allah pooɗu duuɓi ɗi ɓeyda cellal. Ko ɓe yewti ɗo ko woni goonga. Hiɗen mari woɓɓe ka meɗen du'aaɓe immaade daditoo darawo. Fii fow, fii yo moƴƴan leydi ndi, moƴƴana yimɓe ɓe fow. Kono kamɓe ko no moƴƴirana ɓe kamɓe tun haaju maɓɓe on ɓe jokki. Seedee mum laamiiɗo o ɓe wondi. Ɓe wondiino e Konte. Ɓe wondiino taw e Seeku, on feƴƴi. Ɓe wondi e Konte, on feƴƴi. Dadisi ari ɓe du'anii mo. Ko Lagine tun hiya. Yimɓe no mooɓi no jannga Qur'aana fii Dadis. Neɗɗo mo anndaa hay ko wiyetee Qur'aana. Ko Lagine tun ɗum hiyi. Naa ɗum ɓe janngana mo ko o hoolii kon o moyen. Kono ɓe janngana mo Qur'aana. Ɗum kay ko Lagine heɓi. Ɓeya no ka coociiru no toranaade Dadis. No noddude ton ko hoolii kon. Julɓe ɓen kay no mooɓi ɗa no senndi hijibe o no toranaade Dadis. Ko Lagine tun hiiraa ɗum. On yii. Alpha ari ɓe waɗi ɓuri ɗum. Sennda hijibe torano Alpha. Oo ɗoo kadi ari jooɗi e hoore men. Hiɓe toraade. Ɓe torike haa o gayni ɓeeɓude. Hiɓe sennda hijibe, hiɓe ñaama na'i, hiɓe hirsa dammi, hiɓe ñaama haa o gayni ɓeeɓude. O wa'i wa konsonwal. Musiɓɓe, yo Allah yurme en. Si oo ɗoo kay feƴƴi hannde aroyay ɗon kadi ɓe sennda hijibe ɓe jooɗo. Ko ɗum si mi haalnay on Lagine. Ko ɓuri heewde kon ko wattangol ila. Ko ɓee ɗoo yewti ɗoo kon, musiɗɗo. Ko yo waaw wonde ɓe welataama. Ɗon ɗen jaɓi. Kono a alaa laawol ka rewiraa ɗoo, innaa ko ɓe yewti ɗoo kon naa non woniri. Ɗum a waawa. Eyo. Preuve ji ɗin no woodi, no laaɓi, fow yi'i. Ɗen anndi kadi ngal nunɗal ngal ɓe jogii ɗoo. No fanɗi kadi karmokoojo Lagine jogiiɗo fayda sifa ngal nunɗal ɗoo. Parce que woɓɓe no to wi'uɓe ko kamɓe e Nulaaɗo jooɗi, yewti, ɓe jonna, ɓe ardi e mum. Ɗon anndi ɓen ɗon kala ko jokkuɗaa, si naa ngal ɓe jokki ngal, haray ko e fenaande wonɗaa. Ɓe ŋanantaa no haala fii ɗi. Ko "Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha", hara ɓe ewno. Mulku ko nii tun heɓorta. Yo Allah yurme en. Ɗuɗɗinanan sifa ɓe, sabu piiji ɗi welaa fii. Ko ɓuri noon sattude kon fof, ko say hiwayɗo ma on tambito ma, dankito ma, yurmina ma, ɓannita ma. Fii an kadi ya wonoy lontotooɗo moƴƴo. Sabu son hii Lagine no wayi nii, ko feƴƴuɓe ɓen boni tawa lontotooɓe ɓen kadi ko ne'aaɓe ko boni. Ko ni? Ko ko boni feƴƴi, ko boni iwtiri ɓaawo no jokki. Fewndo ɗoo ni, si Dumbuya o waɗaama coup d'État, o pottike, ɓaa naa toraare Alla ittata mo ɗon. No woniri noon, noon naa toraare addi mo. Hannde so waɗaama ɗon coup d'État o iwi, ko bonɗo kadi arta ɗon kadi. A, naa do an, ka yahay. Anni ɓe ndaare ɓe. Kala ɓadiiɗo mo anndu si on lontike mo kadi, fahin haray ko non. On hiigo e Alpha. Eyno ɓe ɓannunooɓe. Na résultat yalti fen ɗo. Alpha moƴƴinanno hoore mum constitution. Kombo bonni mo, ko Dumbuya. On kadi ore moƴƴinani hoore makko. Kombo bonnoyta mo, ko ittayɗo mo. Lansana Conté, kombo bonni constitution makko. Ko Dadis en kadi ari fokkintiri moƴƴingol goɗɗum. On kadi kombo jiiɓi mo. Ko on to on iwno. Ko Sénégal, kaa ko ɓadiiɗo mo. Musiɓɓe. Ko ni heɓɓindaaka, si heɓɓindaaka ko ni luttirde. Billahi. Ndaare leydi men ndi no fewndori non. A suusta haalde. Sa haali ko an haaloowo. Yo Allah yurme en.